Nganno ko wuro tawatengo e nder falde kanel diwan mo Matam. Wuro ngo sosa ko e 13e siècle tawa ina sosi ngon wuro on gorkajo beteɗo Samba Wargum. Village mo Nganno ina jeeya hande e goto e gure tawateɗi e nder falde kanel ngo wuro ina heewi ko tawate e mum to bange ganni. Sabu ɗum on gorkajo tafnoɗo woni kan cak ka hoorejo leydi Sénégal bornote e kala saha ko e ngo wuro jeeya. Kono noon kadi kadiɗo ƴettude kawgel africankowel on woni Kalidou Koulibaly, capitaine kippongindinjo mo leydi Sénégal ko e ngo wuro jeeya. Wuro ngo noon ina tawe ɗo activité ji kewɗi ko wayno ndema, ngaynaka, kam e awo ha ni ko wiyete ko commerce. Hande so tawi en kaali Nganno, hakkillaji ɗi fof ma gartu e o gorkajo mo ganduɗa gollima ɗo golle payodinde on woni Kalidou Koulibaly ngam yidde ƴellidde wuro makko Nganno e wallude ɓesguji ɗi ha mbawa dañde safaro pattam lamu ko ɗum saabi o jogui miijo darnude oɗo hôpital mo jiiɗon. Hande ɓesguli ɗi ene jiiɗi no feewi nde hôpital o gasata haɓe mbawa hutorade ɗum. Hôpital o han to yardo presque o woɗi minen kam surtout amin ɗo Kalidou Koulibaly joguiɗo miijo waɗande population mum dispensaire de haut niveau, c'est-à-dire poste santé de haut niveau. Comme vraiment ko weltare wonan min hen kadi kala liggotoɗo en yiiɗi nokku to liggotoɗo yo feew yo waɗa répondre normuji kala poste santé waɗi répondre. En jaɓɓi koyɗe men en jeehi ha toon to poste de santé to ngam ƴewde to golle ɗe jarata. Wulde nangue ngue haɗani masaŋoɓe ɓe moni kala nene toppiti haaju mum beele golle ɗe ina mbawa timmude e ko ɓuri yawde e yaccade. DP mo poste de santé mo Nganno on nena hollira ko woni ko weltare muɗum e avancement travaux ji ɗi nouveau poste de santé mo Nganno. Vraiment to oɗo saaha ɗo yardo amin ñaago travaux ji ɗi avancement yo yaru yeeso yo yawno yo gasa pour lieuji ɗi mbaɗe occupé e liggoy o wawa fuɗɗade kadi min keɓa nokku mo ganduɗa mbaɗɗo répondre normuji mo ganduɗa vraiment sa woni hen hay hunde ala ko tampintuma hen walla hunde ala ko oolintuma hen to banggue nokku banggue jaajendi to banggue daɗɗuleji to yimɓe neli tout ça eyyi ɗo seeɗa ene faaɗi seeɗa hen saahaji woni yimɓe a heɓan ɗo yimɓe ɓe lelo bowal taw cuuɗi nokkuji to yimɓe gonande to yimɓe poti ladɗo taw dadɗuji fof mbaɗa occupé ayi wonto ma ƴeewa daddu jettina daddude nawa ɗum ha less lekki mbaɗa hen battina hen neɗɗo ayi ɗum fof ne hamni seeɗa kadi malade en namdi suturu hay goto yiiɗa yeyde e bowal ene sena burlin ndiyam walla sena burlin ndiyam ɗum tagi noon somin keeɓi to no yaawi ɗo paride foof après vraiment ko mawni hunde mawde e nokku he. Suudu safrirdu ndu Nganno uddita ko e 1988 tuggi nden faade joni madame Aminata Wane ina gollo e nduɗo suudu safrirdu omo artana en noon e gonka suudu safrirdu. Min goni ancien ji ɗo henne nde poste santé o udditende au début ko minen alhamdulillahi rabbil alamin noon amin hen ha sukaɓe ngari tawti min hen. Eyyi poste santé o noon ene marsa no foti marsude ni par ce que population o wona population mawɗo no feewi kono emin jetta hen Allah no feewi. Poste santé ji ɗi no pawdiri ɗo sa yi ɓurani ɗo ni ko poste santé ji ɗi no pawdiri ɗo henne e Dande Maayo he kono Nganno ɗo kam alhamdulillah jibinowo ko ɗo jibinta waɗowo CPN mum ko ɗo waɗata woni passe visite deɓudeɗi en amin dewinoɓe ne kadi no hanniri ni ɓe ngala hen caɗele so tawi kadi jibingol yonti eɓe ngara eɓe jibina ɗo. Eyyi neɗɗo fof noon e fonction muɗum poste santé ko poste santé tan somin jii hen kadi komin paamani min mbaɗa référé law. E wiide makko noon suudu safrirdu ndu ina wuura caɗele to banggue kaɓirɗe. Poste santé o noon omo manque seeɗa ko wate banggue matériel. Eyyi banggue matériel e daɗɗuleji pour rewɓe jibinoɓe en e antiroɓe ɗo
eyi affaire matériel uji kesi kadi somin dañi wadde renouvelé amin jiiɗi waɗede min mbaɗane renouvelé matériel uji amen ɗi par ce que matériel uji ɓooyɗi amin mbadda hen noon hygiéne o amin toppiti hygiéne o no feewi no feewi nde wonnoon kadi ko hygiéne o woni fofof so neɗɗo arema so tawi sellani walla ene jibina ko laaɓal ngal woni fof ko adi fof kala kene addana ɗum caɗele amin ndento ɗum no feewi no feewi caggal ɗeɗo caɗele fof haɗani suudu safrirdu ndu ganno ina jokki jaɓɓade ɓen ummotoɓe e amoji ɗi hani e gure takkiɗe ganno yoga henni gummoto ko ha ton to Mauritanie ngam arde safrade ɗon ɗo suudu safrirdu ndu ganno arata safrade ɗo ko barmacci aynimade e barmacci Sinthiane arata ɗo safrade ko Gurel Galo arata ɗo safrade ko Dara Nema e Puɗɗal amoji ɗum woni amoji ɗi eyi ko ɓen garata ɗo kadi e banggue rewo o eɓe ngara Tinali ne ara Toɓe Rega ne ara eyi Bambiwol naaɓe e ɓen fof ne ngara ɗo eyi population kam ene nooti poste o e wiide infirmier chef de poste o docteur Diop golle ɗe potadi tan accidede e Kalidou Koulibaly tan goto woɗɓe ene poti wadde hen juuɗe mumen ha tengti e ɗanniyankoɓe ko miijo ngo ko miijo Kalidou Koulibaly omo wawi omo waɗa kono golle ɗe ko Fouta fof fonno wadde hen jungo mum ɓe mbasa tan oppude ɓaade kanko mo jogui doole omo wawi omo waɗa minenne mi noddo erango e sukaɓe ɗanniyankoɓe ganno e sukaɓe ɗanniyankoɓe diaspora woni département de Kanel fof eɗen gandi ganno woni ko e diwan Dande Maayo soko ndungu ari nokkuji ɗi ine tajodira wonande ya garta o ko ɗum saabi aɓen mbaɗa erango e autorité ji leydi Sénégal nde ballataɓe haɓe mbawa dañde ambulance mo ganduɗa so tawi ɓe dañi malade taw haɓe mbawa ɗumen évacuer no hannirta ni yette ambulance noon ala ɗo e wuro ngo amin mankira ambulance amen o min panno min panti ɗum hakke laaɓi 4 walla 5 kono ha joni yahani eyi ko ambulance goɗɗo min noddata ara eyi amin daña hen noon retard uji saaha saabu ambulance ene wawi yaade banggue goɗɗo tawa aɗa jogui malade ambulance o taw ko banggue goɗɗo yeehi an aɗa jooɗi aɗa faada te kadi malade o taw ko puɗɗo yaade hôpital an ɗum ɗon kadi ko tampere ene jeeya hen kawuji urgence ɗi ambulance ne jeeya hen amin mbaɗa erango yimɓeɓe lawol Dande Maayo kam yimɓe fof ne gandi lawol ngol no wayni eyi lawol ngol fuɗɗanoma fewnede kono lawol ngol kadi ne manki ko ha joni ko affaire secousse aji ɗi kadi ne tampina mallatuji ɗi sa jolni deebu reedu ene yaaha aɗa andi secousse aji ɗi kadi ene tampina ɗum somin dañi kam lawol ngol ne fewne amin jiiɗi somin dañi kam lawol ngol kam ne fewne amin jiiɗi gati lawol ngol kadi ene tampina mallatuji ɗi ɗo ko so tawi kadi yeehi ha ndungu ari kadi ko enclavement maji kadi ene mbayni leydi ɗum ɗon foof nani hen en jeeya caɗele amin ɗe ɓurɗe mawnude e banggue ambulance gongoni matériel accouchement ji nanɗo henna ene nanɗo hen hayso kam timmani ni min jiɗirni foof kono amin jogui hen koye mbawi liggorade ko jiiɗa tan ken hawjini min seeɗa tan to banggue transport taw somin jii ko ɗum tawa foti ɓennude taw min mbawi ɓennude ɗum e sahade min jiiɗi ɓenndude taw wona nodda ga en jiiɗo ga ne yaari ambulance kam ko caɗele wuuro ngo no feewi eyyi ɗum kam so tawi wuuro ngo wawi jaggude hen walla yimɓeɓe jaggi hen pour dañ caɗele gummoɗo hen après vraiment ko ma won beelema yamen on banggue kam to banggue so tawi maayo ngo waɗi ndiyam e ganno kam ko ɓuurani hewde ndiyam ɗam nata e wuuro he kono laabi ɗi autoji mbaɗoji évacué ndewata ɗi ndiyam ɗam ene ara hen imagine keɓaɗo malade poɗɗo yaade Kanel ɗo kam so ala ndiyam ɗo ɓuuri ɓadade ɗo kam a 30 minutes tawon ambulance yittima Kanel
kono so wonti maayo ngo ari wontat ko ma tattuɗa ɗo ndewoya ha wunare tournoya toon puɗɗa yaade Kanel walla ndewa ɗo paya Matam par ce que onen mantuji payu Kanel direct ɗo woni hôpital de référence amen sona taw ko hôpital malade hôpital Wourossogui walla hôpital Matam min naw ɗum directement kono ko ɓenni ɗum ko min poti nawde mantuji amen ko Kanel foti ɓennin toon hôpital uji ɗi imagine maayo ngo ara naata e laabi ɗi ambulance uji poti rewde wontama ambulance sario e saji hay ga e banggue côté unare o hen saji hay laabi ɗi ene mbaɗa ndiyam wontama ambulance rewoy ɗo ha Wourossogui rewɗo ha Wourossogui fuɗɗo tournude faye Kanel donc kadi ko caɗele mawɗe so tawi noon joni kam poste santé kesso ene mahe ɗo en so tawi waɗi ko zone enclavé so tawi kam heɓama ɗo waɗe comme genre centre de comme genre hôpital ni taw kala poɗɗo yaade taw ene wawi waɗe ɗo prendre en charge au niveau de Ngano tawi ɗum kam heɓama taw kalko waɗata noon hôpital uji mawɗo e hôpital uji Kanel en hôpital uji Matam en hôpital de Wourossogui en so tawi ko tagama ɓenninde ko so waɗama ɗo hen vraiment ma wallu diwan Dande Maayo o taw kanko kadi ha so ndiyam ɗam ari ɗum kam kuli kewɗi ngala par ce que amin jogui nokku ɓurɗo ɓaɗiɗo to mbaɗɗa référence soko ndu suudu safrirdu ndu fondation Kalidou Koulibaly anniyi yuɓɓinde toon to Nganno darima ma wonan gartam mawɗo wonande kay ɓesguji ɗi population mo Dande Maayo ha tengti kadi e hoɗɓe e ngoɗo wuro wiyetengo Nganno sabu ɗum mbaɗum usanɓe caɗele ko fewti ya garta ngam ƴeewoyde cellal